ko mum donc a yeddo ngaraɗo moni je wima leeso e paramalla parra jaaɗo hen feranma ndewa hen ha tabba donc ngaraɗo e suudoru aussi parema yimɓe am dal ɓe natti hulde ɗum tan dal paɓe toon ko hunde ɗo mbiyeten hunde moƴƴande waɗa barke wa kam pour yimɓeɓe joni mi sikkata kam so tawi ina wawa ƴiwde mabɓe ɗum kam ko quelque chose quand même ko cikkomi par ce que yimɓeɓe joni fenande heere mabɓe trop mi sikkata kam so quelque chose en awarma haala sene wawa ittude ɗum donc salminde bandiraɓe tan kay addude hen contribution men mi calminayi mawɓe mo foof donc e kuuɓal ko abou sall toon de koɓɓe salmina salmini bandiraɓe ɓen ɗo woni yeeso goɗɗo noon tan mbaɗo fayida on ɗo firande aduna hannde o noon woni heewi yimɓe o ɗaminiɓe sa woni ɗaminiɗo tan a fenat a kala ko woodi ko woodani beele mo ɗaminɗa o addane mum ɗum fof ala battane fof gonga tan wattinta fenani jokkata enɗam rewata allah seerda jiitu wimoye baaba seerda wondiɓe seerda fof addanaaɓe gagal adda fof ɗum noon moƴƴani yo yimɓe gaccu yo yimɓe paye gonga tan woni base moƴƴo o ella dandeni bone fenade juulata hoorata ella dandeni bone fenade weltima ko nanmi ɗo dande babam nden weltima no feewi min calminimo min juurimo min mbimo yo allah junnu balɗe moƴƴen battani yo ɓooy ardade min ndewa caggal makko yo sahaji goɗɗi kadi artane e temmuji goɗɗi salmini Hawwa Thiam Mademba Gundu Soro Belli e gonɗo ɗon goɗɗo kettinaɗo salmini Silimani Mensa mawɗo gallo hono Yaya Jaɓa na ɓoyman artini o daya ɓiɗo ɗon maɓɓe salmini woni fulaade daga naaki neɗɗo an yafsala fi'lan o seerda gollal hatta ya'lama hukma allahi fihi o anda ñawore allah e nder gollal ngal sénégal noon joni kamɓe keeɗa goto fof ko ñawowo l'islam sa heeƴima mbir haara ko l'islam yallah mom defa wax rek l'essentiel dal sa yéene dal na rafet hol bi rek yallah mom xor rek wona gonga ko fenade wona gonga yallah wiyani xol rek xol ɓolo hay damba ɗum nafata allah ko tati haali al imanu wal islamu wal ihsan al imanu ko bil qalbi al islamu ko bil jawarihi al ihsanu ko bihima ma'an geɗe tati ɗe hay gotel wawa yaade gongel ngel gomde allah e ɓernde ma gasi ɗum woni gollal ɓernde juulde ɓernde gollata l'essentiel xol bino rafet rek mbimi xol rafet hay goto ɓuran ɗum crécieji ɗeɗo ƴeftoɓe milliard uji ngara mbaɗa e hôpital ƴefta milliard uji coɗa ambulance uji pecce yimɓe ƴefta milliard uji mbaɗa comci nawa éthiopie ƴeftoɓe milliard uji mbaɗa ñamde nawa syrie ƴefta milliard uji mbaɗa ñamde nawa yaman ƴefta milliard uji mbaɗa médicament ji leɗɗe nawa Tchad ƴefta milliard uji mbaɗa leɗɗe ƴefta avion aji mumen ƴefta mintire mumen nawa Mali nawa toon maaro nawa toon leɗɗe ene cafroa yimɓe ene ndena yimɓe sinno ko xol ɓuura rafet kay ɓe allah yoɓa xol ɓuura rafet moye lam wona gonga de xol bu rafet yadata koye jëf ju rafet nani yimɓe ɓe pop jiɗi artude e wonde musulman non pratiquant c'est impossible musulman non pratiquant wawa wonde komi juulɗo kono mi gollata komi juulɗo mbiɗa fiiɓi kono mi gollata la a wona juulɗo woto tampin hoore ma juulɗo mo juulta pop wi ɗum ko kefeero nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam wi ko la farqa bayna al mumini wal kafiri illa bi tarki salati juulɗo e kefeero jelirte tan woni mantore juulɗo tan ko gonɗo e juulde o woni mantore kefeero tan mo juulta wiide la ilaha illa llah e fiɓɗe ɓernde yaftahu
wondu babal islami wiide ashhadu an la ilaha illa allah fiɓa ɗum e ɓernde mum ɗum udditta damal l'islam uddiranede damal eɗo jogii caabi salo naatde nder salo jooɗaade salo lelade naatade suudu koɗo garɗo e damal sali ɓennude sali jooɗaade marla sali naatde nde suutto darirana damal he naata yaltata ɗo ko woni o ko ƴoƴƴo kono balle ɗiɗi aɗa wona e galla darira e damal suudu bisimillah jottako aɗa watto mo jooɗaani jogori wattade mo jooɗaani jogori foftade mo jooɗaani ceero aɗa jogori ɗanade marla o bertanoɗa waɗa jogori memde ɗum sa wi ashhadu an la ilaha illallah ɓerne assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kadi ho ceero assalamu alaikum radio man Kokoriko international on calminama no jiɗɗo jurama ko heɗade ɓe ɗo joni dande ceerno ɗaha dia e ceerno Se coucher tard pour nous voler la victoire, ça va barder les cocos. Corico, nous faut pas trop nous chauffer, on n'est pas des poules mouillées. Allez, oh, on n'est pas des poules mouillées. Cocorico, Cocorico, oh oh, Cocorico, oh oh, Cocorico. On va pas se faire griller en direct à la télé. Il n'y aura pas de prise de bec. Entre nous, il faudra pourtant faire avec. On va vous mettre à genoux. Tout le monde, tout le monde. Se coucher tard pour nous voler la victoire, ça va barder les cocos. Corico, nous faut pas trop nous chauffer, on n'est pas des poules mouillées. Allez, oh, on n'est pas des poules mouillées. Assalamu alaikum radio man Kokoriko international on calminama no jiɗɗo jurama ko heɗade ɓe ɗo joni dande ceerno ɗaha dia e ceerno aleykum wa rahmatullah radio men radio Kokoriko international on calminama on jurama on ñagama dow ko ɗon beltanama Silimane Belli Sy a salnama a jurama a ñagama dow kala weltanama haaɗo ñampadi babi men babi yayaji a salnama a jurama on babi men ceerno Bacam salnama jurama ñagama dow dendagal groupe fof salnama jurama ñagama dow walla dendagal radio ngo fof salnama jurama ñagama dow ko duwawɗo ɓandu mum ga cewbo makkan salnama jurama ñagama dow mi yoɓeɗi yon ɗo kala sa ko armudu moon Abuja to koɓɓilɗo salmina on juurade ne ñagaren da on jarama. Assalamu alaikum radio Kokoriko on calminama jurama hakkili ɗo. assalamu alaikum radio Kokoriko international ko min Mamadou Aliou Ka mbiɗa salmina on mbiɗa juuro on mbiɗa ñaago on duwaw mbiɗa hokka on duwaw kala to mbaɗon wonde e nder baba adama he mi salmini ma an Silimane Belli Sy mi salmini banam debbo mo jimiɗo yasa mo hebtinani o mi salmini bandiraɓe Abou An mbiɗa salminma mi salmima an Sambinta mbiɗa salmina on fof bandiraɓe ɓe jimiɗo henne e nder radio Kokoriko international e guila subaka noon min jiiɗino nadde kono noon won noon golle ɗe ene kewno seeɗa ko ɗum hadno min yettade
yettade seeɗa walla haalde seeɗa e ko haala e bange hasidagal wona ko moƴƴi wona ko feewi tengti noon kadi tawata julɗo fof tan ko jabde Allah jaba yammi jamiroje Allah ko Allah hokkata Allah haɗata kala mo Allah hokki ko on heɓata kala mo Allah haali heeɗi a heɓata noon neɗɗo o daña hunde maalo fota jogade hunde jiya ɗum ɗon kite ma pawo hen ma ɗemgal ma fawa hen mala ɓerde ma hasidanoma ɗum ɗon wona ko moƴƴi wona ko feewi wona ko ɓamtata ñagotoɗa Allah kay ko Allah hokke kono ko wayi noon tawi ko ɗum ɓural maɗa tawi wona ɓural ma yo Allah hokke ɓuri ɗum ɗon ko woni ko moƴƴema ko Allah hokkuma ɗum ɗon ɗum noon ko tembaɗɗo fayida mo ganduɗa hen hande oɗo saaha ko ɗum actualité e nder nokkuji men he heewi to yimɓeɓe e jogui ɗen ɓerɗe ma jogui ɗen guiɗe ma jogui ɗen ndemde ɗum ɗon fof noon wona ko moƴƴi wona gueɗe julɓe eyyi neɗɗo julɗo noon yo jaɓat jamiroje Allah ko Allah tan hokkata Allah haɗata kala Allah hokkuma ɗum keɓata kala Allah o hadma kadi ɗum a dañata ɗum ɗon eyyi aɗa fooɗa ɗon hunde kadi taw wona ɓuural maɗa eyyi aɗa yiya hunde kadi neɗɗo jogo ɗum kadi kuccana ɗum ɗon ma Allah ñagotoɗa ɗum ɗon ma Allah mbiya ya tawoy ɗum ko woni to taw kadi ɗum wona ɓuural maɗa ɗum fof noon yo Allah dandu en hen dande en hasidagal waɗa en julɓe ya barke salatu fati min calmini hono bandiraɓe foof mi ñaagui noon duwaɓe kokko wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala jam ƴiire mon ko international ko min arti ɗo heɗima joni audio si bendi si o ko toppere hasidagal kam ko hunde nde moƴƴani kadi hasid kadi wawi hebde tan koye Allah neɗɗo kala mo mbawɗa yiide bande ene jogui poɗɗa tan ko weltanaɗe ɗum ganda kadi jomiraɗo o hokkimo no hokkirimo ni kadi anne kadi ne wawi hokkirdema noon weltonomo tan mbawa wasi joganade hasidagal yo Allah dandu en ɓe wona hasidagal yo Allah hokku men kadi tinnorɗen en fof wonɓe ɗo ɓe e dental ngal fof enen kala kadi nanggodiren jokkodiren hen jam hiire mon radio Kokoriko international on calminama on juurama on beltanama guila subaka ne yiɗano naate mataw ko heɓanoko tan ko joni min garti e lefol ngol mi salminimon mi juurimon mi weltinimi moɗon mbere namdogol ko gonɗen ɗo dow mum o joji ɗi nana cillomi hettaki siley mani belli si mi salminima assalamu aleykum radio Kokoriko international mi salminimon weltanimon doole donc c'est la première fois mon waɗa assisté via un vocal dans le groupe et je crois que c'est à travers mon ami mon frère Jules Maybro kanko waɗimi ajouté groupe e donc weltare monde waɗimi participé groupe aussi mi yiyat bandiraɓam ɓe fof enen woni groupe e donc ça fait l'occasion mbi minen weddo hen vocal am ko weltade rek e radio he Kokoriko international min aussi je suis technicien à une radio local gono ɗo e commune mo Agnam Sivol initié par le maire aɗa faami l'honorable député Farba Ngom radio ngo wiyete ko Boche FM ɗo woni e Agnam Sivol fréquence o 96.9 mboɗo andi yimɓe hewɓe eɗen gandi radio ngo donc raison pour laquelle tu vois je suis vraiment content de vouloir participer et de lancer des vocales dans le groupe. Je me nomme Mohamadi Ba, j'habite à Agnam Sivol, je suis technicien à une radio locale située ici même dans la commune d'Agnam Sivol, initiée par monsieur le maire, l'honorable député Farba Ngom. Donc c'est un plaisir pour moi de partager dans ce groupe. Ok, je crois que c'est l'essentiel. Merci. Assalamu aleykum radio Kokoriko international on calminama kadi on juurama ñagama duwa on neldama duwa on mbiyama taw ko jambole kisal woni mum minen ko jambole woni ga e o ko musidɗo mon Tulla Aliou Kandaɓe o deji min gara e yewtere mon hasidagal moƴƴani kadi neɗɗo kadi fotani hasidandade bandum bande hono ma kasidanda ɗum fotani wonde kadi ma hasida mayat dañani sago hasida kadi mayat heɓani ko yiɗi ko neɗɗo bande hono ma ko jullo ɓe jullo aɗani fotani hasidandademo kadi hasida mi haɓat tan koye Allah mayat kadi heɓani ko yiɗi ko eyyo a andama kasidanda to ko hen ɗumɗoji ma gonno ñamde ma gonno walla hen poɗɗa hebde a hasidanimo e Allah kadi hanma hebde ɗum kadi neɗɗo kadi fotani hasidanade